on calminama on juwama jettama yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɗo e de 3 villa Hann Maristes yewta men koɗo galle bismotonde ko faate fanniyankoɓe gande men enen ɓaleɓe fina tawa artir salminde on e jarnade on e yettude on en jetti Allah en juulenulaɗo en jetti jigna amen e sernaɓe men en jetti ɓe ganduɗa ko kañen kooli en e oɗo fannu kooli Pindi TV ko en ɗuɗo lewu matam dañi hitande kono noon bandiraɓe jinggi ɓe gari kamɓe kala no nalankoɓe magiyankoɓe janiyankoɓe dawgolyankoɓe kono noon kadi ɓe Allah humpiti waɓe no ceerno Ousmane Ba en e Moussa Ousmane en woɗɓe waɓe noon Sérif Dia en ɓe Allah humpiti gandal kañenne kadi gari nowatade gam addude ballal mumen e Pindi TV en jettiɓe jarnimamaɓe musidɗo men hannde bismen ɗo ko biyeteɗo ceerno Ousmane Ba ceerno Ousmane Ba mo ganduɗa mata ko Allah hande Allah holdiri en jiimo hay nannomo kanko noon to banggue cosaan iwde ndi ko Hoore Fonde noon ko andango e Fouta sabu eɗen gandi woni ko kewol hakkude yirlaɓe e hebbiyaɓe e Bosoya hakkude Diaba e Hoore Fonde ko ɗo woni kerol ngol ko nokku gandal ko nokku mawɗo nde tubakoɓe puusi tata dimat tan darti ko kolgal Diawut ɗon ɗo di less Hoore Fonde ɗo kadi yettede ba jeeye Hoore Fonde ko joom gueɗal asli o noon ko toon kono noon e joni joni o kotki ki ko Porokhane ceerno Ousmane Ba bisimilla calmina yeeɓiyankoɓe Pindi TV. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalina wal akhirin وعلى آله وأصحابه ومن لف لفهم إلى يوم اللقاء أما بعد حضرة المعلمين السادات الكبرى نحييكم بأحسن التحية ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله مسيد on calminama kala ɗo mbimami woni aduna alam he aɗa salmini aɗa wiye assalamu aleykum salminade ndu gandantuma mayru ɓuuri teddude te ndun woni salminadu yimɓe aljanna janggo so Allah nanni en toon inchallahu rabbi nden noon musidɓe fof na calmine na juure na mawnine wassalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Ousmane a jarama min calmitima to banggue sifa mo jawɗa o hol banggueji ɓurɗa abitorade saabu goto fof no jogui fannu mo ɓuuri yawde walla mo ɓuuri jabanede duwaw walla mo ɓuuri softande eyyi aɗa andi pullo kam so wiyama na ñaago e duwaw ɗum kam la garwa par ce que fof andiri ɗum caggal nde aduna niɓɓiti ko ɓen Allah tottuno lampa sa daari e deuxiéme siècle caggal nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam feeñi sahabaɓe ndende ɓe guddita haɓe jotti Afrique danaka ko pullo ɓe guiɗi yettade nde ɓe jottimo noon on ɓe totti tubnimo nanne bo e l'islam sa daari tariqa tijani ane hande e Sénégal ɗo wiyete Sénégal e Afrique noire danaka mabɓe guiɗi ɗum ɗo nanno woni mammen Mamoudou Cheikh Oumar Foutiyou Tall ɗon noon natiranmi a haali fuɗɗol ngol ɗo fuɗɗori woni Hoore Fonde wonno minen mamiraɓe amen ko wonno ko jangguinde alquran wuro kam sa yeehi aɗa waɗa jihad woni Cheikh Oumar Foutiyou Tall yaduno e mabɓe on no wiye Amadou noon jibini Ibrahima jibini Abou jibini Assane jibini Ousmane nden noon ko ɗon ɗum fuɗɗori on o yaduno ndende ɓe ngari ha e Saloum ɗo ko te dingira en ɗon ɓe gonno ndende ɓe pusi ngon wuro o tegimpo ɗon o wimbo ya wonɗo aɗa jangguina alquran par ce que hande sa tawi ɗo niɓɓiɗi jiɗɗa ɗon wadde leer il faut tan tega ɗon ko woni leer woni alquranul karim nden noon minen min janggi ndende min poti janggude caggal ɗum min janggi alquran ɗo wiite galle ɓadiɗo ceerno Mansour Baro woni Mamma Niang toon to Mbour nde min gimmi toon min jeehi Kaolack min janggi toon hamin jani toon bac nde min gimmi toon min jeehi Mauritanie ɗo wiite Bagdad nde min gimmi ɗon min jeehi Maroc min gimmi toon min garti ga en caggal ɗum ne min naati e leyɗele ɗe gandantuma ko janguinoɓe hono ɗumenin médecine traditionnelle amin gandi hen ko heewi hono leɗɗe en e ko safrata reedu en ko e muusoje en neɗɗo sa jaahi wurso guddiɗo ɗum ɗon foof ko yaaji mais alhamdulillah Allah hokkimin hen jungo jutgo dal e gandal inchallah rabbi ceerno Ousmane a haali joni banggue hono ko wiyete ko tradi praticien tubakoɓe ne gari nde ɓe bonnitino leɗɗe men ɓe bonnitino safuji men ɓe mbi cafrata guila e muyninde to banggue endu en hay gueɗe mbaɗ noon nde ɓe jeeyi haɓe gandi hen ɓe mbaɗi ko wiyete ko hono convention du Mali leydi Mali ɓe tawi ɓe mbawa yaade ɓe jadna gande ɓaleɓe ɗe ko ɗum waɗi mbaɗi pharmacopée traditionnel an
ko natɗa hen ko holno jiruɗa ɗum e ko ɓe mbiyanno ko wonde enen en mbawa safude ko tubakoɓe tan mbawi safude eyi aɗa andi mi hawri e neɗɗo goto e ɗannal o wi kam min dal ko haawi kam joni min dal miɗo jato mais ɗum leela ɗumenen de jaggude te jatol ngola hoore so musanno walla reedu musanno a arat tan tegeɗa ɗum jate ɗum jippo woni moccude minen moccude woni jatgol eyi jolfi wiyta ɗum noon moccugol mbimomi kana noon mbaɗirɗa ɗum ni woni sellatandi sah par ce que nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ko wi kala ko natata e mum ya salli ko tawi ka julɗo sa salligima ha paari ya sellin e anniyama puɗɗa wadde ko mbatta ko nden noon ko fonno ko idorede woni ko wattidirte par ce que hande kala koko wonno ɗo tan naɗo haydara sans zaki ɗo moccol naya ha joni jattol naya ha joni fof naya ha joni waɗi mo gandantuma hande reedu mum so muusi wallahi lazim waɗi jatol ngol gandantuma so waɗanama ngol tan ngol jippoto hono jatti en salali mouhammed walali mouhammed ɗum ko a juulaɗe nelaɗo wula makam wula khatim wula tombon jata makam jata bisa sara ko beeje jinne banmi jinne makam barmi subhana linki lanka ha gasa ɗum ɗon sa jettanima ɗum kala koko wawi wonde tawi ko hoore walla reedu ɗum kam ko jippoto nden noon ceerno dotti on ko heddi hen ɗo min paami ko wiyete ko kadi banggue uditare aɗa enen caɗele men gonno ko to banggue no mbiɗa joni ni a haali joni haade neɗɗo naade hen salligino wooda wiɓema jati ɗi jaadani e diine o jati ɗi jiiɗa l'islam o ko wiyete ko ceede en walla ɓulli en walla hamli en ko jaboɗa jomumen eyyi min ko jabotomi awalan ceede kam min mi watta ɗum watta seedere ko alquran min jaadi par ce que nelaɗo sallallah alayhi wa sallam ko wi kazzabu ahla nujum walaw sadaku penneɓe gandantuma ko kaaloɓe e koode en hay tawi ɓe kaali gonga ndax on jamano ɗon heewɓe gonnoɗo e ceedotoɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko gaddanmi tan e misal hande nde o liggete ha o jaggete ko ceede jaggimo debbo zeynabou wiyete ko yahud wonno ndende o ɗumenini l'islam feeñi ɓe mbidal ɓe mbawa nangude ne l'islam ne wawi funtude e araboɓe joni dal comme kala nelaɗo neletenoɗo tan ko banu israila neleteno yahud walla nasran joni noon ndende o feeñi ɓe mbaɗino kala pour yoɓe kalkumo ɓe kori joni noon o wi kanko o liggoto mbo ndende o daari nelaɗo noon ɗo jabbirimo ko ceede ɗum taki nelaɗo ɗum kam ko waɗɗo ɗum sip ko hedditi ko noon liggey kam mbo kala jaggata nelaɗo sallallah alayhi wa sallam o jaggama e liggey nden noon kala mo gandantuma ko innam aade hande kala no mbawɗa mawnude kam liggey jaggatma ɗum taki noon minen komin jaari ko dargol awwalal istikharatu mbatta ha para istikhara o noon no jani dame ɗiɗi ha to tati waɗi ko wiyete ramlu waɗi ko wiyete ko takhabburu ɗum ɗon fof ko arab ramlu o noon on ko ɓooyɗo gandal ngal gandantuma mamiraɓe men nangal mbaɗanno a yettotono toon kam sa yiɗimo ɗannade ɓe diidal leydi tan mbimani ɓe mbima o ngu ñalngu moƴƴani hono alkhames moƴƴani a joha samedi puntina sukar walla mbaraɗu men walla cakkuroɗa ɗumen te neɗɗo kala Allah na ɗum wadde e hoodere mum kala mo gandantuma hoore mum Allah windima namo wadde e hoodere nde gandantuma hoore mum ko nden kala nde nde mbaɗɗa ko poɗɗa ko wadde tan e nden hoodere Allah udditanma waɗi ɓe gandantuma kewɓe ɓe ɗannima hono Europe walla Asie walla États-Unis mais ɓe daari haɓe tampi ko woni ko ɓe ponno ko idor woni ɓe guidorani woni ɗannal hande ko darete nelaɗo sallallah alayhi wa sallam so yaltanno o nannanno sahaba makko goto halwa o wiyamo daranam ngol lawol hay tawi koɓe mbaɗanno jihad o daranan bo o wiyamo daranam ndax ɗo ɗo poɗɗen ɗo daro no moƴƴi walla ngu ñalngu ngu poɗɗen yaltude no moƴƴi nden noon enen hande ndax alquran ko wi en inna lakum fi rasulillahi uswatun hasana hande enen en gala exemplaire bona nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nden kala koko waɗa tan naɗo ne heddi gandal ko laaɓi tos kana ganda walla mbasa andude heewɓe ne jeehi naɗɗanni gueɗe mabɓe ne kooki hono jawdi walla halis walla kayitaji walla lijjita hunde tan ɗum satto ɗum na satti par ce que jour mo poɗɗa o funtude a funtani mbo e jour mo gandantuma hoore mum on ponɗa ɗanno a ɗannaki mbo sara mo ponnoɗa o yaltinde a yaltinani mbo nen noon ɗum ɗon foof ko tektaluji ɗi gandantuma hoore mum ko laaɓɗi e diine l'islam wadde to banggue udditare to banggue ndenka soɗon mbaɗa ɗum alay saago sadaka o waɗe ƴeewe ñalngu ɗannetengu fulɓe ne joguino ɗum no kalano hoore biyen nde hoore biyen amde en malade en wadde ko ɗum yiɗa wiide e aɗa andi sahabaɓe ɓe garno min kala koko kalan min koye alquran teganmi ɗum e hadis par ce que ko ɗum tan janɗen référence nelaɗo ko wi tractu fikum amrayni ma in tamassaktum lan tudillu abadan kitaballahi wa sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sahaba goto ari e makko sahaba o noon Allah ko gokkunoɗo mo yontugol ɓannu ɗum machallah ko jontanoɗo joni o ɓolimbo looto nde o loototo tan waɗi yahud goto jiiɗo mo wi la ilaha illallah o wajina yontari waaji o immi ɗon tan faɗɗi
ɓe gaddani mo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wimbo an ƴettuɗumen e ɗumen ndendinaɗumen alquran hono wo in yakadu e qul huwa allahu ahad la a'udhu birabbil falaq ha gasa ndendinaɗumen hunde lotoɗa nde o rendini ɗum noon o looti ɗum tan Allah okkimo tawfiq sahaba ɓe fof koko ɓe mbaɗatno ko référence maɓɓe e alquran nden noon hande uddital nani e alquran par ce que sahaba goto ari e nelaɗo o wimbo ñaganam mi uddita o wimo ndax sa udditima ma wallu l'islam o wimbo eyi nelaɗo wimbo sa yeehi binda suratu bara'atu e suratu tegiɗo o hen e tegiɗo o hen sa waɗi ɗum tan walla aɗa ɗum jangga jamma Allah okkanma tawfiq sahaba o yeehi ha udditi ayi halis ko wiyete ko toujours tan du'aw no moƴƴi e ko fof halis o nde heewi o halkima o yakkima sahabaɓe soɓe cohlano pour wadde jihad o wallataɓe o funtinta sarah nelaɗo wi o yakkima kanko e jawdi makko nden nelaɗo yeehi ha sanki o wimo funtina sarah o addi ɗum e aboubacar wimo tu min ko gandantuma nelaɗo ƴettan ɗum min mi ƴettata ɗum nden noon uddital kam na jani tan eko kala nden kane ka zalika hande hadema uddi neɗɗo il faut ganda hoodere makko il faut ganda ndax hoodere nde ko hoodere leydi walla ko nangue walla ko jeygol walla ko ndiyam par ce que yimɓe ko ɗiɓe dariri hawaiya aw maiya aw turabiya aw naariya ɗi nayyi yimɓe dariri nden noon il faut daaraɗi ha ganda hoodere makko koko mbawa mbo uddidde e ko hedditi ko affaire ndenka ɗum kam mbo kala tan foti ɗum darde toujours mi waɗat hen insisté hande accident uji kewɗi na jana walla yimɓe kewɓe na loro e jawdi mabɓe walla e société ji mabɓe ko wasnoɓe ñak woni ñak woni hisnu woni rende koko ɓe jogui ko ɗum tan tegiɓe ɗum nden hande kala ɗo neɗɗo totti wursak ko foti ndenamo ndena jawdi ma ndena ɗumenin ma ko hedditi ko noon ɗum ko ɗum fewnirte ko alquran ɗum liggirte e leɗɗe ɓaleɓe leɗɗe jeeɗiɗi na jani e ɗumenin e leydi Allah he gotinri mi inna ɗumen hono maganaje e hono ɗooki ɗi ɗiɗi mi innat ɗi hen ɗin ɓurɗe ɗe yaw uddidde neɗɗo ala leɗɗe jeeɗiɗe sa ƴettiɗe koye ñalgu darataɗe par ce que lekki ne waɗi ɗo ƴettirte hande sa yehino comme mawɓe men nono ɓe jutirtono nono ɓe ƴettiranno lekki hono belwel ngel soɓe ngali ɓe mbiya tel belel jahase belel kaari belel nde nugimi kaari ha ɗumenin ɗum yetti ɓe gacca ɗon koɓe poti ko accude ɗon hono sukara walla ko rande ɓe sooka ɗum ƴettude par ce que ko kala tan na jani qadre ko arab wiyata ko kala tan na jani no ƴettirte hande kala koko mbawɗa ƴettu tan ɗum jani ko ɗum jarata hande o wutte ɗo ni hadema mbo ɓorno il faut codambo jaaha to tailleur o fewnanmamo ha o fewa pour mbawa yobde mbawa ɓornade wutte o nden noon kazalika lekki saɗa ɗum ƴetta il faut tan ɗum ƴettire ɗen leɗɗe jeɗɗi ɗen min gudditirta neɗɗo waɗi leɗɗe jeɗɗi ɗe gandantuma hono duɓɓi hono kohi hono barkeji ɗin ɗon kam ko pour affaire kala mo gandantuma hoore mum ko liggotoɗo a liggama liggey ma kala koko janɗa tan ɗum yaha walla ɗum tefo walla aɗa dara hunde ɗum sattuma ɗum min liggirto ɗum nden ɗon ɗen leɗɗele waɗi ɗo ɗen waɗi koɗe mbaddete hono ndiyam maayo hono ndiyam jeeri hono ndiyam woyndu ɗin ɗon min dennita ɗum ala kulli haali neɗɗo wawa haalde fof mais vraiment kam ko gueɗe ɗe gandantuma ko jawɗe e uddital ko jawɗe e renka inchallah rabbi on keɗo jeeɓa Pindi TV gonɗen koye yewtere men gande ɓaleɓe koɗo galle bismiɗen ko ceerno Ousmane Ba mo asli howawi fonde joni o ko toon to Poakan en nani ko haali ko ceerno Ousmane to banggue debbo dartiɗo to banggue ɓesgu debbo cattanaɗo to banggue dewgal won hen mbima yawde ɗum ko banggue ɓuwana ina jogui ɗum tawa memata lekki woɓɓe mbima ala lekki ɓuuri ɗum yawde woɓɓe mbi ala lekki o e ayo fo ene mbadde gam wawa yawde an saɗa safrano ɗum holno cafrirta eyyi ɗum kam miɗen hen jogui ko laaɓi tos ko condi ɗum liggirte condi dal inchallahu rabbi semaine aji tati so Allah jaaɓi tawi Allah newni ɗum kam a yi ko changé condi ndi ko semaine aji tati ƴettete woni 21 jours inchallahu rabbi kala debbo mo gandantuma ko dariɗo darogol noon ko ɗiɗi waɗi mo gandantuma ko dariɗo gorko satti ɗum o yiilima ɗo kala mombo o wondi hande janggo o acca mbo walla kala mo gandantuma o yeehi ha o yakori o haali musidɓe yakko on woni debbo dariɗo e affaire reskol goɗɗo dariɗo o noon e affaire ɓesgu o resama o jooɗima duuɓi haala ka fuɗɗima heewde o de janata ɗumenin ɗum ko alquran ɗum liggorte ko suura goto presque ko aya goto waɗi ko ɗum rendinte hono pitikola en e goɗɗum gandantuma hoore mum so yari ɗum tan inchallahu rabbi ma reedu ndu fiir ma Allah okkumbo caggal nde o laaɓi e iddaji tati inchallahu rabbi ma Allah okkumbo ko renidi inchallah to banggue koyte ko a haali joni cettaɗo dewgal won hen ene mbiya cettaɗo dewgal
ɓuri yawde koye gande men enen ɓaleɓe ɓe walla debbo yalla yaafo en mo ganduɗa ruttama waɓe tato manam waɓe tato nde simo duttima e jomumen walla debbo baaɗo noon kañumne ruttama ko foti noon ɓen holno cafrirtan jomumen e ɓen kam nomin cafrirta ɓe tan woni ko safrirte ko tan comme noon no mbirumami ni nane debbo dariɗo kam e resgol ko condi inchallahu rabbi ɗi jati noon ɗi gandantuma ko piɓɓol wonata e ɗum ne ɗum liggore ɗin ɗon jati ɗi liggore hay gorko mo gandantuma Allah ko ussi kattan mum bimana doole mum waɗi ɓe gandantuma hande ɓe ndesi rewɓe mabɓe mais Allah okkani ɓe kattan mo gandantuma ɓe mbawi wadde ɓe satisfaire ɗum ne ko liggete e paɓɓol ngol gandantuma piɓi jeɗɗi ɗum feɓete ko e keeci noon ɗum fiɓete ɗum ne ko liggorte ha hande tan miɗen hen jogui dalilaji ɗi to banggue gorago jiɗɗa wiide gorago waɗe piɓol waɓe piɓol debbo o ko piɓanteɗo ko totteteɗo condi goraku ne ko fiɓante ko tottete condi condi ndi gandantuma ko liggadi handi laaɓi tos ala hay ko wiyete effet secondaire kam ala hen inchallah te ɗum kam min miɗo wawi darade ɗo kala mi haala ɗum par ce que wona hande darime ɗumen en waɗama invité ji e télé ji ɓurɗi mawno ɗum foof ko yettere Allah te waɗi ɗo gandami kadi hande vraiment ɗum ɗum foof ɗum kam miɗo ɗum dilla dal miɗo hen dilla machallah Allah nomino okki tawfiq par ce que alquran ko yo amma bi ni'mati rabbika fa haddis ko gandantuma Allah okkima ɗum e tawfiq ya yewtin ɗum par ce que man la yaskuru nas la yaskurullah kala mbo yettata yimɓe tan yettata Allah te ko foti enen jetten fek Allah na ɓeyda e résultat ji Allah na ɓeyda e tawfiq Allah na ɓeyda yimɓe na jaada ema ɗum ɗon fof ko yettere Allah par ce que hewɓe na ñaago hande na sattiriɓe résultat nden noon ko résultat ɓuuri jande doole fek aɗa yimɓe aɗa wadda yimɓe ɓe ma nodda ɓe ɓe mbiya a ceerno minen de koko mbadduɗa ko amen ko min jii ɗum ɗon fof ko yettere Allah par ce que neɗɗo wawa haydara Allah xeebi ɗum ha daif inniri ɗum woni ko gandantuma ko waɗi faible nden noon enen fof ko Allah jakorɗen Allah ñagotoɗen sa yeehi ha Allah waddima yimɓe aɗa ñaganoɓe affaire o na jaɓa ɗum fof ko yettere Allah te alhamdulillah ɗum ko woni ko yettere Allah nane wonko namdinomi ko a jaabaki kono ko jaabiɗa ɗo ko waɗi fayi ɗum waɗi gaccumami gonɗa yaade mbimi no waɗa joni debbo mo ganduɗa wiye worɓe tato nde simoɓe maayi joni ona jontaɗo yimɓe jiiɗamo kula mbiye neɗɗo so wawi worɓe tato beele neɗɗo wawi nadde e makko beele ɗum joguino ko wiyete kullon ƴetta o waye waɗe less jeguinaw so debbo o wi ɗum no luuɓa tan wiye ɗum iwi beele onon oɗon jogui cafrirton ɗum debbo baɗɗo worɓe tato eyyi ɗum ɗon no jani par ce que hewɓe comme ko mbiyanmami ko tan hibbitto e listihar he par ce que hande jeygol e ndiyam wawa wondude jeygol e ndiyam ndiyam kala ɗo tawi jeygol tan ñifat nden noon waɗi ɓe gandantuma rewɓe hoodere mabɓe ko wuuli hande haadema naɗɓe mabɓe il faut daara listihar noon sa daari ɗum ko hen yimɓe darata hono puntirda e ma hono affaire sarah walla goɗɗum ko gandantuma hoore mum ko duwaw Allah par ce que riyadana ɗo halwana ɗo ɗum noon sa natanama ɗum noon hami andi no natiranmi ɗumen en damal ngal comme koko mbimami toon foof tan ko hibbito e listihar sa darima a andu hoodere nde ko neɗɗo hoodere nde ko honde hoodere o jogui nden noon mbawata huccide e makko cafra e makko komin cafrita ɗum noon na wawi wonde gueɗe ɗiɗi ha to tati ko idi ko e alquran waɗi alquran ko aya mo gandantuma nan e nder suratu baqara debbo ko boni walla ko jani rawhan bonɗo hande so Allah rendinima e makko ma o jooɗo te Allah ma ɓoni on ɗum kam walaw arada al khuruj la adduha uddatan ha aya o gasi ɗum kam ko laaɓi tos e ko gandantuma ko joɗɗinta debbo ko ɓoynata ɗumen relation o ko hedditi ko noon ko condi par ce que minen alhamdulillah Allah okki min minen gandi condi ko jagui pullo kam witake condi poakan kam min mi yeehi luumo poakan gonanam ko Farfeñe mi woni Gambi mboɗo andi poakan no feewi mais anda galle moon meeɗa toon yaa mboɗo andi fulɓe nan toon kono mboɗo andi kadi colndi ina liggoya ɗon ɗo poakan ɗo no feewi wadde firti ha joni ko onon ɗon jaggi ko tawn ɗon ko no mbiɗa joni to banggue jengol lekki ko nandi hen kono ceerno Ousmane gueɗe ɗiɗi ina e yonta hande o won hen ina ngama yaade ñayoyde leɗɗe e nder ladde nde jahat tan jeeya cawoy cooda bateyel potta e debbo wiye ɗum ɗo ko woni ko nangam wiyete cooda gadda ko heddi ko won hen hande ene kalda e almudo pawa ɗum mbiya waɗnagamo almudo totta jomum tan jomum lelo ɗano tawa liggotako no foti liggoyade ni ko mbiyata jomumen eyyi aɗa andi ko mbiyanmi tan ko mbo hulani Allah kam nelaɗo ko wi isa lam tastahi fasnama sita sa yeehi ha gacce ala e ma ko welma wat neɗɗo ko gacce tan jaggi ɗum sa ala gacce kay ko welma wadde neɗɗo hande tampi e halis mo andano tampiri ɗum tottima halis ya tampu e mum ya wallu ɗum par ce que hande haaju neɗɗo koye neɗɗo tan wawi fajde Omar ko wi ko asaman o jippirta halis o toɓata halis o toɓata
fidda woni ɗumen or en walla goɗɗum neɗɗo tan wawi tampude yaha e haaju neɗɗo wawa ɗum humtide walla gona e probléme jaha e sehil ma walluma hen kazalika sa yeehi ha a jahli a lijiti halis ma hay goto anda ɗo guittuɗa ɗum tottuɗa ɗum ceerno yo waɗanma duwa o leeli on o gala gacce te o hulani Allah par ce que nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi yimɓe koɓe ɓurodiri koye kulol Allah wona e leƴƴi wona e couleur wona e haydara jon noon sa hulani Allah ala ko kersuɗa an kay ko welema tan ya wat neɗɗo so tottima halis ɗum a tinata sa neɗɗo tottima halis hoɗon belɗa mbatta ɗum noon alhamdulillah Allah rendini min hen ɗum ɗon foof ko mbiyanmi ko probléme jani o jamano ɗo par ce que neɗɗo sa yeehi ha mo gandantuma ministre bois waɗanno métier ma yakkima mbiya a wonat ceerno ɗum ne ko probléme par ce que neɗɗo an o journaliste ɗo sa anda haqqe makko a wawa ɗo ɓoyde par ce que ko jani ordre jani heure jani foof hande ordre o il faut mbaɗamo respecté woni galle o ko ni liggorte heure o il faut mbaɗamo respecté a wattamo débourlé waɗi ko gandantuma hoore mum ko sarɗiji e nder moon nden noon ɗum ɗon sa anda ɗum e ceernago a anda jour mo ñagotoɗa Allah a anda heure ñagueteɗo a anda no joɗirtoɗa a anda no ñaguirtoɗa Allah ana wawa ñaago ko gandantuma Allah jaɓat ɗum par ce que foof tan ko jani ko gandantuma ko haqqe inchallahu rabbi a haali gonga to banggue ɓe mbimi joni yahoɓe tan lelo tan mbiya lekki reedu walla howa musore paye caare tan walla jiya debbo no wondi siwo serade men tan mbiya agay waɗa buujo buu sappo sooda hen ko pamɗa e ɗum eyyi ɗum ne ha hande ko ɗum ruttitto tan par ce que lekki hande ganduɗo haqqe majji a fijirtaki neɗɗo kala koko ganduɗa aɗa andi suka o arno no fijda e boddi ndi baba o ari tawimo ɗon o wimo o boddi ndi haali e ɗemgal o wi o anda kam mais bamma andi kam par ce que baba o nde yi tan dok nden noon kala piidowo lekki tan a andaki eyyi neɗɗo sa anda hunde a fijirat ɗum ko ɗum tan woni ɗumen en jaabowol ngol heewi liggotoɓe ganduɗa a haali joni ko faate udditare heewi liggotoɓe mbaɗanta koye men ko ha uddito tan yimɓe gara e mumen kono taw mbawa uddide yimɓe ko sabato ɗum ha hande tan ko ruttitto tan woni neɗɗo e qualité hoore mum par ce que neɗɗo hande ana wawa ko jolfo wiyata ko juromte ngay xëccu fukki hande ana wawanani hoorema wiyaɗa wawana goɗɗo eyyi fof tan ko il faut para e hoorema ceerno amen ko wimin ceerno degge woni parɗo e hoore mum hande hadema wat hunde nde fajo tan il faut para e hoorema sa parani e hoorema wawa fajande hay goto sohla mum lotgal noon waɗi no janirte par ce que neɗɗo kala koko mbimami ko no jani e hoodere mum an e hoorema hande lotgal aɗa wawi wiyede e nder semaine he hono samedi e dimanche altine talata alarba alhames ha aljuma nguñalngu poɗɗa fuɗɗade lotgal ngal nguñalngu parata nguñalngu lotetake ɗum ɗon foof sa anda ɗum a wawa uddide neɗɗo par ce que hoodere nde heure mbomo de darotonde ko nela ko alqouran wi ko ayi nde ɗe koode ɗe gandantuma darima ɗe pewnat on lawol ɗe ballat mon e hoore mum eyyi hoodere ko ɗum Allah waɗiri ɗum ko kala tan no jani hoodere nde gandantuma nguñalngu ɗo o heure ngu dawata nden noon on sa nannani mbo halwa e on heure ɗon ma Allah humto haaju o par ce que neɗɗo ala ko ñagotoɗa Allah so wona Allah okkuma ɗum mais noon hono ñagorte par ce que jamanu ɗo a yiyan neɗɗo wiya ñaagui ha tampi yiyani par ce que haqqe o woni alatani ɗon hande barke so roccitama e liggey tan gasi liggey aɗa wawi tampude mais barke kala ɗo naati tan feeña ɗon eyyi nden noon ko barke woni hen affaire goɗɗo mo kalanmi noon woni affaire kayitaji par ce que hewɓe nakam nodda hande ɓe jani probléme affaire kayitaji toon to Europe a yiyan mo gandantuma hoore mum nan toon woni duuɓi 4 duuɓi 5 duuɓi 6 wawa ligga ha duuɓi 10 ha duuɓi 20 hono États-Unis toon walla Italie ha Espagne en foof ha France en ɗum no satti toon ko mbiyanmi ko tan neɗɗo sa yiɗi hollirde an woni hombo wi haalan yimɓe ko an woni hombo ndax arabe ko wiyata kallam to oraf haal tan gandeɗa ɗum ɗo alhamdulillah Allah okki min hen résultat min kalani e fittande hoore amen waɗi ɓe gandantuma hewɓe hande Allah waddi min e mabɓe kayitaji kumti e mum 100% ko Allah tan jogui mais alhamdulillah Allah namin totti 95% hewɓe nakam nodda nakam mbiya Ousmane min de mi rewi ɗo affaire kayitaji namin catti kala momo Allah hoddiri min hande min mbawma ñaganade puntina kayitaji inchallah mamin mbaɗ ɗum so min darine min gandi min mbawa min mbiya noon mi mbawa yahɗo gonɗo min janat on honnêteté min mbima min mbawma ñaganade yahɗo goɗɗo mais kam ko Allah okki min machallah ɗum noon woni ko weeɓani ko sababu nde wonɓe ganduɗa jayɓe walla sisi walla jengɓe walla jagɓe kala hen jiiɗo ujunaji 20 million hewani wiide wawa kono ena waɗa wadde ceerno Ousmane jiiɗa wiide ko so neɗɗo addanima hayso ko jawdi kewndi addanima oto walla addanima goɗɗum so tawi a wawa aɗa jogui ndimago wiide mi wawa o haaju walla mi wonki nda kaake ma nan eyyi kay ɗum min jangguina ɗum mamiraɓe amen jangguini men ko wiyete ko tan
pullo ko añata ko ha maaya hay goto añata ɗum hande pullo kaɗata hunde o accanma ɗum goɗɗum minen komin fulɓe alhamdulillah kala koko gandantuma min mbawa tan min mbiyanma min mbawa kala koko gandantuma Allah min okki tawfir noon wadde ɗum mamin jaggu hen noon min mbawiri hande sa ari ɗo ya addu auto ji sappo minen ala komin jeyani alhamdulillah Allah okki min hen tawfir par ce que wonde almudo tan moƴƴi kala gonɗo almudo a foftini hoorema almudo ko hen foof ko wi hande sa darani neɗɗo a wawanani bo haydara wimba a wawanani bo haydara par ce que hande ko Allah tan wawi safrude mais mo gandantuma aɗa andi o raw han mon no wawi yadude sa ñaguinima mbo Allah waɗan mbo tawfiq inchallahu rabbi sa ari a noddudami min daari hamin paari min gandi en mbawi liggeyade yak inchallah min puɗɗoto liggey o so Allah jaaɓi inchallahu rabbi a jarama ceerno Ousmane Ba en jetti bandiraɓe foof konngol ma cekkitol faade e yeeɓiyankoɓe Pinde TV e an holno jiiɗa Pinde TV ha hokke sababu garɗa ɗo eyyi ɗum foof ko yettere Allah ko ko ɓoyno fadede woni Pinde TV ko haalte hen pular ɗum ko yettere Allah par ce que fulɓe ɓe ɓe ɗo kala te ɓe ganda ɗo kala te kala teddugal kadi ɓe jii gandal ɓe kaletake ɗum nden noon ɗum ɗon foof ko yettere Allah mawde nde gandantuma Allah ɓeydeni en nde ko mbimi ko nane tan nde puɗɗotomi sa yi ko Allah okkuma tan yettir ɗum Allah Allah ɓeyda ɗum fof ko yettere Allah aduna o kala ɗo o kala ɗo pullo woni aɗa salmine Afrique États-Unis 5 continent o fof on calminama on juurama on mawninama ha hande mbiɗen calmina babiraɓe amen jibinɓe amen neɓe amen jangguinɓe amen minen ɓe jetta ko jagui par ce que nelaɗo ko wiita babirawo na jogo haqqe ɓiɗɗo ne na jogo haqqe babirawo woni sa jibini mbo totti mbo inde moƴƴere jangguin mbo ɗum ɗum fof min mbaɗanama ɗum nden minen hande minen keddoriɓe haqqe miɗen ñagano yimɓe fof yo yimɓe jan jaam yo Sénégal Allah jippinɗo jaam kala ɗo pullo woni e aduna alam he yo Allah waɗanma e jaam Allah uddita dame ma worsek Allah okkuma tawfiq okkuma cellal ha mbawa ruttade salimina ghalimina wama uridu illa islahan mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wassalamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu amin ceerno Ousmane Ba waɗi fayida jaama min jettuma e neware ma gila puɗɗiɗen haaldude téléji kewɗi noddima mbiɗa ko Pinde TV cuɓiɗa yo Allah suɓane moƴƴere e jetti ceerno Alassane Ndiaye mo ndulumaji ko ceernajo jeeɓo ko watte ko ceerno Amadou Tidiane Dia kalajo en Chérif Nourul Houda Oumou Chérif Haydara ɓen fof gondi ko Amérique ko sernaɓe ina beela ko mbatta ko Mamadou Hamed Ba en wondude ceerno Alpha Ba motulel Thialle toon to France woɗude Raky Ba en kaalido to en Hadia Sangot e Mamadou Oumar Ba en kamɓe kala en jettiɓe jaarnima maɓe ko yiɗɓe Pinde TV jokke yebde Pinde TV ɗum noon ceerno a jarama ñaguimama duwaw woto hejiɗo minen dow wuji ɗi a jarama ayo shukran